assalamu alaikum musidɓe fulɓe daraɓe Fulɓe TV no gandi noon Fulɓe TV ko wonani ko pulagu fo woni gila e cosaan e welo welo ha e aadaji men fo Allah ino hande e gariɗo sare men sare yitere wasi tawede programme tawida pulagu nden noon e moƴƴiro e artiste mawɗo ganduɗaɗo e nder Gambia mo kala ɗo musique woni ala wite yo keɗen jenno ala ko mbatteden jiiɗen e mum lamɗen kay woni hombo mawɗo a salminama. Salmitama bandirawo mi salmini wondi maɗa mi salmini Gambia fof mi salmini dendagal ɓiɗɗo pullo ɗo woni garɗo notade programme o ɓe Gambie ɓe ok eyyi an noon ko Fulɓe TV gaɗanima ɗo wadde interview nden noon miɗen jiiɗi andude ko an woni hombo e to jiiɗa machallah min woni aali wela konngol forom lawol pewngol wela woɗɓe metta woɗɓe ayi eyyi aali wela konngol ko tima puɗɗa musique 2021 hitande ujunnaje ɗiɗi e nogay goo nden aali wela konngol gila puɗɗa musique e hande ko album ji jelli mbaɗɗa hen joni miɗo yaara e album ji nayyi album ji nayyi non album ji tati astafurlah album ji tati eyyi nden noon no mbimi ni so wiyama aali wela konngol e nder Gambia ala boɗum humpi surtout bon fula ɗum nden noon ko hoɗum taki ha ko woni sigirinma e sengo ha yimɓe gandi ko aali wela konngol kala musique mom waɗi a tawa yimɓe ne belti e mum ko adi ko ɗum ko yettude Allah kadi e gumde Allah ko goto yettude Allah yettude fansiji ɗi wawde kadi ko watta ko gumde ɗum kadi dal e ballal Allah ɗum taki yimɓe ɓe gandi aali wela konngol bon non tan tigi aali wela konngol ko sare honde jeeya e tundu hondu jeeya aali wela konngol jeeya ko sare daɗi cokke ɗum ko e Sénégal diwan Tambacounda commune Doga Babacar e nden noon mi yi tabida fulagu wonno nen ko ɓamtade fulɓe fof e ɓe daari wawi artiste fulɓe ɗi kewi e Gambie e Sénégal fof ɓe jeehi ɓe tawi ɓe cuɓita ko aali wela konngol atta hitande ɗumen ko ɗum weltade ko keɓɗa hen ko kalanɗa musidal fulɓe ngal tawde ko an suuɓa arde tawede e fijude e nder tabida fulagu ngal Gambia ɗum ko yettere Allah yettude ɓe mataw ko noon tan artiste aji ɗi keewi si ɓe cuɓima kaman mi yettaten Allah mi yettaɓe mi weltanoɓe no feewi sabuno ko noon tan ɓe cuuɓe ɗeddente ɓe woɓɓe cuuɓe ɗeddente ko noon tan ɓe to e cuuɓe dula minne mi suɓama han miɗo ɗum weltori miɗo yetti Allah miɗo yetti fulɓe ɓe miɗo yetti Gambia kadi arɓe notade programme o woni ɓe Gambie ɓe Sénégal ɓe Mali ɓe Mauritanie Burkina Faso Cameroun ɓe foof ɓe beltanama no feewi eyyi nden noon miɗo yiiɗi ñimanami APPLA goto rek e sengo tabida pulagu walla e Fulɓe TV nden no ɓawi ko Fulɓe TV wonnoma waɗa interview ɗo nden nde kala ƴeewo Fulɓe TV anda wondema ko artiste mawɗo ari Gambia ɗo hande sare men sare wassuɗo hen noon si woni hen ko pulago foof ko kanmi o noon Fulɓe TV o beltanama no feewi pulago foof weltanama comme no ko mbiyatmi ko pullo jarani kam immade pecce jemma miɗo ɗaɓɓa miijo am miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe ko pulla jari ɗum feccude ñalawma tere miɗo yillo miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe ko Fulɓe jarani kam ɗum wona jemma wona ñalawma men nden noon ko ɗum mbawɗa wiide fansiji maɗi hande ko hoɗum keɓanɗaɓe walla ko hoɗum jiɗɗa fansiji maɗi ko jakkorima hikka hitande hikkane ɗo kam machallah fansiji yoɗi par tan yoɗi par jemma o yoɗi par hitande yoɗi par kadi ko ardande ko noon tan koko ɓe meeɗano nantan ɓe nanta koɓe meeɗano ɓe jiyata waktu fof miɗen ɓeydi courage miɗen ɓeyde programme ji ɗi no welirta yimɓe ɓe ni eyyi ɗum ñalle tawi ɗum takata miɗen ñalla miijo miɗen mbaala miijo pour weltinde fansiji ɗi sago amen kala ko yalte kunule amen ta ko yowit fansiji ɗi kala no min mbaɗi ko yowit fansiji ɗi kono kadi ko neɗɗo metti heɓan ɗum noon ko noon tan ɓe mbiyama ɓe muñ kadi men ok nden noon a jarama a weltanama no fewi mi salmini onon Fulɓe TV o beltanama men ɗe jiiya ɗo kadi artiste goɗɗo mo gandanta arde e aali wela konngol nden nde wi ko sehil mum mawɗo no kamne ko artiste haalalo mbattede lamdoɗen ɗum kande inde mum nde mawɗo a salminama machallah on calminama tigui on juurama on jettama machallah eyyi inde nde e koto jeeyɗa inde nde ko Kodda Bobo groupe lawol pewgol machallah miɗo jeeya Sinthiou Sambaru machallah mi yadata e aali wela konngol machallah annene ɓooye ko puɗɗa wadde musique walla e hitande honde puɗɗa wadde musique e ko album ji yaltinɗa ma sa yaltini taw album no ɓooyani ko puɗɗumi wadde musique jaltinani album tan ko single aji tan machallah ko rowani puɗɗimi musique eyyi rowani e suuma e machallah e nden noon ko musique ol homo ngo gandanta ngal ɗon an on tigui a yimingol a weltori ɗum e nder ko jimɗa e ko fansi maɗi kala ɗe beltode e ngol jimol musique ngol machallah ko musique affaire dewgal jimmi hen musique o
machallah mi weltima en fansiji ɗi ne beltima en machallah miɗum yettira Allah ne e way men yimande hen seeɗa mbaɗami acapella sila ɗe machallah dewgal no weldini rewɓe teddine worɓe mon dewgal no musiri worɓe teddine rewɓe mon teddungal ngal waɗi ɓe ngu o heɓat barke ɗe dewgal no musiri teddungal wona he dewle machallah ok nden a jarama tigui jarama tigui eyyi ha joni musidɓe am fulɓe mi andinan ko wasu munen ɗen ɗo e Fulɓe TV wonen ɗo wasi ha ñalade hande nde e tawtorade musique ji walla wiyaɗam ɓamtugol fina tawa pulagu nden ɗo ha joni eɗen gabbi artiste ji gandanɗa e tawe ɗo hande hiide ɗo ala ko mbatteten daare ɗo musidɗo men goɗɗo kadi on mo gandanta artiste iwi ɗo ha Sénégal lamdoɗen mo ko honno arde kam ɗen musidɗo a salminama mi salmitimama e inde nde koto jeeyɗa min mbiyetemi ko Oumar Ka ɓurmi andireno ko Oumar Ka Baba Mal jeeyami ko leydi meɗen Sénégal département Matam ko toon jeeyami Oumar simi faami mi yiɗi andude ko tuma Oumar fuɗɗi musique bon musique mi fuɗɗima ɗum presque puɗɗimi musique tan ko l'an 2014 fade 2015 ɗon puɗɗimi musique on eyyi eyyi nden noon gila puɗɗiɗa e joni ko a yaltini album nde ko album jel galtiɗa ma sa yaltini album bon ko mawɗum yettere Allah mi yaltinani album eyyi kono kam mbiɗo yaltina son uji tan comme single aji eyyi mbiɗo jogui single aji ha heewi mi anda mi wawa widema ko ni foti eyyi wate ko fewi mi wawa widema ko ni foti ko mawɗum yettere Allah no fewi eyyi nden nde ɗi single aji ɗi jaltinɗa wimmi haalande single mo gandanɗa an noon tigui a yimimo an jimɗo o a weltorima hen fansimaɗi kadi ɓeeɗi weltorade hen on single ma wawima haalande on ɓe o single eyyi ko mawɗum mbiɗo jogui single aji ganduɗa hoorema yimɓe ene belto hen no fewi machallah e baɗɗi fayida min hooram ɗi ganda andi jibri woni hen ko saɗa yima an hoore maɗa ko mbatta ko ma welma so tawi welanima andu so welanima an jimowo wawa welde fanse ji ɗi ka waɗat ha mbaɗa sentir vraiment min ko mbaɗami ko ene welimi mi yemi weeli so welima tan ene wawi weloyde goɗɗo kono so welanima wawi welde goɗɗo e kadi musique o alhamdulillah ko yettere Allah bon eɗen mbawi wiide wona ɗo puɗɗiɗenmo ni puɗɗiɗenmo koye leyɗele Afrique central ko toon yimɓe puɗɗi ɗum yimɓe ene mbadda hen ene mbadda hen ha vraiment ɗum fof noon sa yi waɗirama hono noon tan ko yidde tan kadi ɓamtude leñol ngol e nawde ngol to gandanɗa hoore maɗa e ngol sohla e sengoji goɗɗi par ce que aɗa andi comme no kewmi wiide ni tan wiide woto janggen français eɗen mbawi janggude français haydara bonnanta en walla nden mbiyen woto janggen anglais waɗa ko bonnen haydara bonnanta en mais ko so tawi en janggi français o ko etoɗen yaltinde hen pular o dañanemo toon place so tawi en jangguini kadi anglais o ƴeewen kadi dañde toon aussi place dañande toon pular place ko ɗum woni objectif o ɗum woni ko darani ɗen min groupe am wiyete ko Dental Africa donc minnene ko comme no tabital pulago no arde ɗo hande ni minne mouvement mo jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓata ngal minne koye ngal ɗon jaɓɓal woni ko jaɓɓat minnene yidde Afrique renta wona neɗɗo goto mbawen yoltude hujjaji meɗen ɗum woni fandare Oumar Ka Baba Mal eyyi nden a memde ƴeeya mangal fayda no waɗa important fi yultodirde fulɓe fof holno mbawɗa yewtande musidɓe ma artiste ji ɗe gandanta hoɗo watta ha ɓeɗe yuɓɓodiri enen pulagu ngu because fulɓe fof ko goto mbimami fof ko fulɓe pulagu nden artiste aɓe kadi ne poti hawrude wona nene goto wono baba goto beela ɓamta pulagol ne ɓoya ko leñol ngol ɓamtede nden ko ɗum waji o mbawata haalande musidɓe ma waɗoɓe sengo musique eyyi kamɓe mbiɗo waɗa erago e artiste ɓe haalpulereɓe foof ɓiɗɗo fullo kala artiste kala ɓiɗɗo pullo mo gandanɗa hoorema ko artiste eɗen mbaɗa e muɗum erago nde waɗata darde muɗum e ballal muɗum par ce que ene wayno hande comme hande tabital pulago noddi a wi ka artiste aɗa yiɗi jingande leñol maɗa a wi tabital pulago min noon joɓetemi ko 50 ujunere ene wayno ballal ma arani so tawi ka daraniɗo leñol so tabital fulɓe noddima woto wiyoɓe jooɓe wi tan e aɗa ara sa tawi Allah waɗi a ari kala ko dañɗon so tawi on dañi exemple 50 ujunere wi tabital pulago ɓaɗen dañi 50 ujunere dokke kam ujunaje 10 ujunaje nogas ɗi to ujunaje 10 mbaɗiron feere moɗo ujunaje 10 keddi mbaɗon e kees meta woda ko dañƴen min mbiɗo sikki ɗum woni ballal ngal kono so tawi a wiya rokke yo Allah ya yoɓe 50 ujunere walla 50 ujunere sa wi aɗa darni leñol tawata kona hawni seeɗa min ɗon mbiɗa yawi ɗon
yoɓe tinno ɓe daro ɓe balla leñol ngol ɓe mbasa hollude yidde haalis ha ɓurta haalis o no moƴƴi mais noon yoɓe darno leñol ngol taw ɓe mbasa hollirde yidde haalis nde ha ɓurta min ko ɗum woni ko mbawmi wiide ɓe hen ɓe tinno kadi no fewi ɓe ɓeyda jokkodiral ngal ɓe ɓeyda ballodira ɓe mbaɗa jour men ɓe kaɓɓodira juuɗe gonen neɗɗo goto ɗum woni ko mbawmi wiide machallah haala ka weeɗi yoni yewtimano ko no fewi nden noon mi fala ɓe ɓeydodirde ma yiman min a papela goto mo gandanta minne kadi mi wawide oɗo ko ceerno Oumar yeɓala yimɓe ɗum ɗo eyyi heewi wiide mbiɗo jogui son am goto on son mbiyanmomi ko nickel nangue hoore comment ça nangue fuɗi mi nangue yoy mbimi nangue fuɗi towi hay goto wirnatangue oy mbimi nickel nangue ore oy mbimi laddeli ko merci beaucoup jarama tigi jarama eyyi ha joni Fulfulde mi gandi ɗon gayɗo saare men saare Wassou e ala ko mattere ɗe jiiɗo artiste goɗo gandanta oɗo ko debbo nden noon gandi Fulɓe TV ko fof wonani wona debbo wona gorko e mbaɗi interview artiste worɓe ɓe haɗa kadi mani ɗo artiste debbo mo gandanta o ko nantuɗo inde ala ko mattere en jaaɗen e Fulɓe TV ganden ko o woni hombo monsieur debbo a salminama wala a salmitama mi salmini télé Fulɓe mi salmini kadi kala ko ari ɗo ko jippiɗo salminama komin wiyete Hawa ɓuura andirede guiɗo Fulɓe si eyyi nden noon ko Hawa innete a andira guiɗe Fulɓe hay hono wiyete hay no tarori ni walla no mbiyen no parori ni gandan ɗo ko parga pulaar tigui noon nden noon gandi ko woni guiɗo Fulɓe nden noon awa kawri Fulɓe Africa mi anda siko anne olaɗo Bakson Baba ɗo mbaɗi song nden noon song o gila pilɗoɗo song o machallah yimɓeɓe fof gimmiɗi ɗumen ko tagui ha yimɓe mbi awa wala ko noon andi ɓe mbi yo sa yaltini ko weli tan koma himɓe luuka so min e Bakson on kala ko neɗɗo moƴƴo enɗam pulago tawa min jaltini son aduna fof yiɗimo ɗum noon ko fansiji ɗi tan min jettata par ce que ko fansiji ɗi taki ha min jottiɗo par ce que hande sa yaltini hunde fansiji ɗi belanaka ɗum an artiste o an tan wa nawde hoore maɗa ɗum noon mi yetti Allah mi yetti fansiji am mi yetti piiw kala pullo ɗo jooɗi yettama voilà eyyi awa nden noon en duttitama ɓaawo seeɗa e mbi ko awa koto jeeya e nder caye men walla e gohji men ɗo wala miɗo jiiya ñakoye woɗɗani ɗo hedde Wassou ɗo sa yewti dokke tan ko ñakoye ɗon jibinami ɗon mawnumi kala wala kono essa ɗo jooɗimi ɗo miɗo jooɗi kombo kono ko ñakoye ɗon jibinami ɗon mawnumi ɗon mantoranmi kala wala nden noon ko tuma awa fuɗɗi musique ko puɗɗimi ko musique ɓoyani na yaade hitande rek e fawi seeɗa voilà mi yaltinno son goto ɗum woni saare amen to kono jinnaɓe jaɓano aɗa andi enen Fulɓe no mbaɗen saka artiste debbo so fuɗɗima rek jinnaɓe ɓe moylol kono mi ɗaynodiri e mabɓe ha joni alhamdulillah miɗo yetta nenam miɗo yetta babam miɗo yetta kotiraɓe am ɓe piiw kala si eyyi nden noon a jarama joni ala ko mattere ɓi fof mi gaccudema ko ɓe jimanami a papela goto mo gandanta awanne kamne yimani ɗum e daroɓe Fulɓe TV Gambian fo walla miya Fulɓe foof voilà on jarama yo Fulɓe yo tinnama on tinnama yo Fulɓe yo jarama ko Allah huɓɓini leñol ngol immo manto ɓay Allah hebbini leñol ngol immo jalbo wala mi salmini TV Fulɓe kellane koye mon to dow mi salmini kadi wambaɓe ɓe oɗon gandi ko ɓe DJ sa yiyani tan gaddana en ton kulabu o on jarama yo Fulɓe yo tinnama on tinnama yo Fulɓe yo jarama ko Allah huɗini leñol ngol wona
Jom jike am jamiri mabullo. Jom adam jamili mabullo. Way fulbe mawro fulbe yolena. Wala DJ Active Songo sele hibitbo. Wala kodo woni capital Fulagu. Wallahi hawa weltima on kolliri jikke nda sandiɓe fulɓe no mbeydiri kellane koye mon to dow wallahi min hawa ko giwmi e leñol fulɓe mi nimsani hayso mi ara ko ñammi mi ara ko jarmi wiyede mi pullo tan weliɓe wala kellane nena mi weltima no feewi DJ so weli tan jehen sa yi Songo tan jehen kellane mon to dow Music.
wala mi weltima ko ha do sukara wawa ɗum woni ɓiɓɓe Salam
DJ Wataji son kata acci ko la yagal ma bere ngal DJ dido ko ndi salam salam bandirabe on salminama on jettama on jurama on biyama jam hire mon jam ala hire do kiron plagu fu salminama dendagal ko ari do pullo hen ceddo hen jolfo hen sere hen en salmini plagu fulbe on salmini gambinabe on salminama no fewi fulbe Africa on bettanama no fewi capital Pulagu international on bettanama o Gambia be Guinée be Mali be Mauritanie be Burkina Faso Cameroun Sierra Leone denagal ko do Sénégal on bettanama kala do pullo iwi kala pullo baro mi limen mi jumat Pulagu fo salminama no fewi on bettanama barene tabital Pulagu kelle kala pullo yoy mi jungo mi dara est ce que fulbe gi ga bare tulmo to mi dara bare tulmo do on bettanama no fewi Masha Allah sirri mi jumat horbe programme be beltanama no fewi gambina do beltanama so wema tabital Pulagu handu bi do e gambi ko yettere Allah no fewi mi jetta Allah mi do jetta on fulbe be on beltanama no fewi denangal ko ari fof min limen min jumat Musa abeltanama walla mi dum kaw Musa Tripoli abeltanama no fewi jobbo en on beltanama timi limen mi jumat mi nabe do mi nane beda dum wona felore dum no beltanama no fewi fulbe be est ce qu'on pari pour bilne Pulago est ce qu'on pari kadi pour ndorole Pulago burti aru yeso est ce qu'on pari pour dum est ce qu'on pari pour dum tam pari may touré woto do capital Pulago Africa international on betana mon fewi ambassade ali bela kongol abetana mon fewi gambina be made juuri mon to do horbe programme be on betana ma min jetti Allah min jetti min turi mon kadi yafu e transement min turi mon yafu e tamprede imade Guinée walla Mali walla Mauritanie Burkina Faso Cameroun imade Guinée ton ara hado yotoɗo hawre ko wayni ɗum ko weltare kadi suɓade no wano haalino konngol ɓurɗo foddude leñole mi yetti Allah mi yetti on no fewi on beltanama no fewi wambaɓe men ɓe calminama no fewi ɓe jettama ɓe beltanama kañum goni hooreɓe caliɓe fulɓe machallah fina tawa ko koye moɗon min beltanima on min jetti Allah min jetti on hawa pullo a weltanama mbiɗa salmina kawiraɓe amɓe toon ɗo camen ñani dia fordu ndu weli fordu ndu ko mami jangguinede on beltanama pullo joni pullo gorko garɗo mi nanga inde kamɓe mbo weltanama no fewi dennagal ko reedu foof mi salmini o ko ali wela konngol from lawol pewgol wela wonɓe metta wonɓe kono goni Allah wadri gorko pullo ɓalejo joom gonga danejo mo sare dañi cokke kuli cokke kange e kalis ɗo kelew sekanoje mata ñalawma haalaka mbaɗe juuɗe mon to dow on beltanama groupe lawol pewgol kala neɗɗo mbaɗo hunde mbaɗana ɗum e lawol pewgol tan fewani mi jiiɗa ko fewani koye dow lawol tan tege de ɗum ɗo on beltanama no fewi diine o koye lawol tega Pulago o koye lawol tega machallah mawɓe fulɓe ɓe on beltanama sukaɓe fulɓe on beltanama rewɓe ɓe worɓe ɓe mi lima mi jumat on beltanama no fewi kala ɗo pullo iwi ari yettiɗo a wiyama bisimilla a torama yafuya a ñaganama jaam ari e jaam yo a hoore jaam machallah min turima Allah yo Pulago yaru yeeso ɓe mbaɗini ka mbaɗɗini duuɓi kewɗi on beltanama no fewi est ce que on paari pour nous wela on paari pour nous wela pullo weliri kam jikko mum ndimu yaye tinnare pullo andiranayi baali taki ɓey baali pullo weliri kam jikko moɗum ndimu yaye tinnare pullo teskorata baaji ay pulmi pini pindi e jawɗele
Mudunangeri Gordi Tabaj, Salivana, Sarana, Gati, Choile. Pale Pale Naigole, Tekanasare. Let a one day go tell come and their lady. The Wangana Kabur no one the far of it. Kandari Chundi Mankan in their mobile. Bangutanga, teachers, the president. Yarachawali go tell Tabaj. Adi Bill Adi put the Karamini Jadi. Full Bemujatano, Pentano, Kultano, full Benjamfota, Kavetavano, Pandave. Petachano and Dampirta Adi. Adi Mobe Media Nangitina. Adi Bill Adi Wakari Kurumbida. Unanguda Nangumanga Sura Achuma. Vinangi Pular Nangam Sabumi Hajata. Josanada, Ahevi Oladian. Larota Medan Koreledu Majirian. Beautiful people, I just do kore pudori and DJ opening it up.
pulla jari ɗum feccude ñalawma terre miɗo yilla mino beltina ɓiɓɓe fulɓe on turama no yafuy no fewi dande am nde ko jallo nde yetta nde nanga no fewi dande ko jallo nde yetta nde ko jallo nde yetta mbaɗe juuɗe mon to dow fulɓe dari kapti ha goni ko goni kepti ko kaɗano ha keɓiɗo koni waliuji ɗi gari barke wari sernaɓe gari ha keɓiɗo goni lamɓe fulɓe gari laamiɗo koni fulɓe beltini ha añɓe keƴiɗon nafikiji cori feere nde boni fulɓe pepecca leƴƴi ɗi gari dije ñoƴƴam noon kolle ngel fulɓe mbaɗa juuɗe to ɗo kafuɗoɓe juuɗe ko ɗum yara fulɓe
What
Deske no gardu den belamba ten no bano den jam tan mo gonno den dum beyden aduna ben tago habantobe en kebino dum habantobe leñol en kebino dum habantobe dina en kebino dum sayku umar fuuti o kawalido dina Allah aba e hare modum madarni cuudi Allah ta fuuti o tal na fore mere tal Tijanian habani magolle jol pula haba maharele jol hawara he Tijanian habani magolle jol pula era doro jallo jagini pular era doro jallo jagini pular tabidal pulagu walini pular tabidal pulagu andini pular tabidal pulagu hawrini pular tabidal pulagu walini pular Kalmi Senegal murtani hamali Perelio gine bela purgina Tabital pula gualili pula Fulbe teske no ngatu den Belambate no bare Jamtan bongono den Bejene aduna men mashallah Warane do dende ko beydade On betana mod fewi Olle Fulbe TV